tedduɓe oɗon jokki heɗade refi fulfulde yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde toɓɓe mawɗe kabaruuji men e oɗo kikide aljuma batu fedde gotago windere oni joofi hanki alkamisa fanare majjum ko ƴettugol pellital no Russie yaltirta e nder Ukraine wote mbaɗama e nder daɗe 110 ko daɗe jeeɗiɗi woni ko lundi ngal pellital no tawa e ɓe lundiɓe leydi Mali e leydi Eritére jafoɗon e nder ɗum fodde leyɗele capanɗe tati e ɗiɗi Afrique naji nangi koye mumen ɗe gotani wona ala wona eyi nogas e nayi lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nogas e nayi lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hitande waɗi ko kono Russie naati e nder Ukraine gila nden musiba e fitinaji no jokki laygol mum teskama e nder diwe adunaru ndu ujunnaji capanɗe mbaɗama yimɓe million ngaji eggi gure mumen mayen gartu hen Nigeria ɓiɓe leydi ndi no cuɓo janggo aset horejo leydi ndi ɗe wote député en e sénateur en kadi no jogori sattude e tato ɓurɓe lollude ɗum woni Atiku Abubakar Bola Tinubu e Peter Obi wote ɗe no fawi kadi e kawral ɓiɓe leydi ndi kono kadi e janggo potal nambi e démocratie leydi Nigeria ma en tawoy nultodiraɗo men to Abuja tedduɓe so on cabbima seeɗa jañnen ha yaaja ɗiɗo kabaruuji. On calminama on jettama e jokkude heɗade refi fulfulde ɗo mbawɗen wonde no mbawɗen wonirde e oɗo kikide ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi puɗortoɗen fedde oni namnima yaltugol Russie e nder Ukraine ɗum waɗi ko caggal wote ɗe fedde oni waɗi e nder daɗe 140 ko daɗe jeeɗiɗi woni ko lundingal pellital no tawa e ɓen lundiɓe leydi Mali e leydi Eritére e nder ɗum fodde leyɗele capanɗe tati e ɗiɗi Afrique naji jaggi koye mumen ɗe leyɗele de mbiyani ala Moussa Oumar Bari fodde 140 daaɗi ko daaɗe jeeɗiɗi goni jaadani e pellital ngal fedde gotago windere ƴetti woni yaltugol Russie e nder Ukraine to banggue leyɗele Afrique ina hen leydi Mali kam e Eritrea e nder yeeso ardiɓe oni Mali holliti yaadani e ngal pellital ngal fedde nde ƴetti sabu mabɓe wonde gollidiɓe Russie e nder wote o Mali tawti Russie Belarusie Syrie Corée du Nord Chine kam e Inde e nder leyɗele Afrique ɗe gotano e jonde adine nde ngol ɓe keeɓi wodde gam wasde yaadude jango Russie e dow Ukraine ina e majje Madagascar kam e Soudan fodde 32 leyɗe Afrique ko hofɓe juuɗe mabɓe e ɗe wote ina e majje Afrique du Sud kam e Gabon ha joni ko fati e ɗe wote leydi Sénégal kam e Burkina Faso tawtoraka e ɗe wote ɗe fedde gotako windere waɗi nde jonde ko heewi yewtama ko fati e haare hakkude Russie e Ukraine caggal wote ɗe fedde oni e rima Russie yo yaltu ko yaawi e nder dingaral Ukraine ɗum tawi ko adi jonde nde Ukraine namninoma yo leyɗele windere ɗe cuɓo hakkude ko moƴƴi e ko boni yidde wiide haare Russie e dow mabɓe ko bonande mawde faade e windere nde en kali ko hande waɗi hitande lebbi 12 ha jaade nangue ko Russie hippi ndamien naati e nder leydi Ukraine gila nden ha joni ñande fof fitinaji no ɓuura teskede ñande fof nde haare no ɓuura jogade doole hamde hakkude Ukraine e Russie caɗele mum yiyama e nder adunaru ndu fof yiyama kadi e dow alhaaliji kewɗi tongol Fadimasi ñande nogase nayi ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi fettoje e pellande bombuji nanama to Kiev Odessa e Kharkiv ko ñande hen konunkoɓe Russie ndewi Biélorussie naati e leydi Ukraine kepti aéroport konunkoɓe mo Antonov to Otomel ko noon piyande Russie e dow leydi ndi fuddori kono noon gila 19 ɗiɗaɓuru Vladimir Poutine horejo Russie nawi feccere e konu mum to keeri hakkunde mum e Ukraine ko nden adunaru ndu fof andi ko jogori wadde ko nden faade joni ko ɓuri 130 siwileɓe mbasi hen pittali mumen fodde yimɓe 100 dogi kodorde mumen konunkoɓe kewɓe kadi maayi hen banggue Russie kono ko banggue Ukraine ɓuri musde nde wonno hewɓe haɓetenoɓe ɓe ko siwileɓe nadbe konu ngu caggal noddago Volodymyr Zelensky caggal dum kanko horejo Ukraine o hebi balle kewde ummirade e dental OTAN ko wayno kabirde ko dum wadi hande dole Russie e dow Ukraine usti jukkoje kewde kadi pawama e dow leydi Vladimir Putin kono ha joni leyde OTAN de jabani yande e dow Russie hono Volodymyr Zelensky yiderini nde basi o fuɗɗi hakkude Ukraine e Russie hewɓe keɓi hen torla nambien caɗele ha tengti ɓiɓe Afrique yaaɓe jangoyde e ndi leydi nambien wurɓe toon Aissatouli
Alpha Yaya Balde ko jibinande Guinée gile hitande ujunaji 2009 o immindi reedi faade Ukraine jokkude jangde e gandal o wadi ton to Ukraine duubi 13 omo miccito nyande Russie yani e do Ukraine. Le 24 février arigoto sikano rispeɓe attaque e wonno ɓe attaquiri noon ko bombardement ji ɗin findini men findini ɓe gon le 25 min ƴetti otoje amen men ari hanka frontiére te wata feƴƴe hade ma min acca otoje ɗen ka lawol min seppana hoore amen. Gilo basi fuɗɗi hakkude Ukraine e Russie utini caɗele mawɗe sabe caggal jangde nde o fuɗɗino gollande hoore makko. Non Ukraine fayda miɗo mari master ingénieur en industrie miɗo mari master en économie bami tawi étranger en ko ɓurata felude koye business on ɗum wani noon ha mi waɗi business on mais fo boni fus hendaki marchandise ɗin no kastok ton no wali. Nde immi Ukraine kanko Alpha Yaya Balde o fayi ko Allemagne kono nde wonno ɗemɗe ɗe gona gooti o immi ndi leydi o fayi Luxembourg kono to ne weɓano. Luxembourg waɗugol ɗo affaire business ɗo no satti moƴƴa condition de vie ji ɗin na gooti climat on na goto ñamiteji ɗin no serti ka début han no wonno très difficile joni woti seeɗa seeɗa. Hande kam muye ɓurɗo tidde Alpha Yaya Balde woni hare nde gasa. to Mali e nder Afrique ko famɗi fof siwilaɓe 13 mbarama hanki alkamisa e dow jangu tumagu jihadiste en fewde e wuro Kani Bonzo Sara Bandiagara e nder diwal Dogo en ɓe duppi cuuɗi kewɗi e nokkuji ɗo guure nofteteno hoɗirɓe ngal diwal hakkudere Mali ñaguima balle immade e laamu Mali kono kadi e goomu MINUSMA. Niger fodde 60 tumaɓe no tawa e mabɓe konunkoɓe e siwilaɓe cokaɓe ɓe cokama duuɓi 2 ha duuɓi 20 kaso ɓe no tuma jogade anniya mbiyen eɓɓore samminde laamu ngu e hitande ujunnaje 2021 konun koɓe joyo tawaɓe e ardiɓe wal haali caggal tefoje ɗe cokama duuɓi 20 kaso ɗum noon ko colonel Majo Hammadou Djibo horejo kiɗɗo yilirde konu leydi ndi capitaine Sani Gourouza ardinoɗo nde eɓɓore samminere laamu lieutenant Abdourahmane Mouro e adjudant Adamou Seyni e Hammadou Halidou yoga e konun koɓe policier ɓe accitama nde eɓɓore na mbiyen o anniya samminde laamu waɗi ko ñande 31 lewru tataɓuru hitande ujunnaje 2021 balɗe ɗiɗi ko adi wondore Mouhammad Bazoum horejo leydi ndi. To Nigeria ko ɓuri 97 million ɓiɓɓe leydi ndi woni ko nodda ngam suɓade horejo leydi ndi e député en walla kadi sénateur en hewɓe no cikkiti e hono ɗe wote latorto e tiɗormaji ndambiyen ñakketereji teskaɗi e nder leydi ndi hande fedde halfinade woteji ɗi jaati andini ngakkere kuɓɓam ko wayno pétrole e ko nande mum ana tawa eɗen gondi e gurol yaw siwto gembu goto e nottodiraɗo men Abidjan yaw caggal nde calminmami ko ɗum wontiri ko fati e cuɓi nambiyen woote gaɗeteɗi janggo asetta toon to Nigeria. To Amadou Baroba a jarama kono yiɗi famtina hettoɓe ni dow fedde kalfaninde cuɓi ha lesdi Nigeria nde INEC famtini dow ɗum gayni taskaramji ɗi kaani kam fuu dow tabitingo sumgo ardiɗo lesdi Nigeria e majalisa en dotti en e wakkili en walla sénat en e wakkili en gaɗama bano hani jango asare to Allah hewtini ɗum banna suɓi ardiɗo Nigeria bo ɗum waɗa suɓi majalisa dotti en 109 enanta majalisa wakili en wato député en 350 to amma kanko jagorɗo fedde den professeur Yakubu o andini dow suɓorde majalisa dotti en nde diwal Enugu ha fombina waladu hirnage fombina waladu funa lesdi Nigeria wato suɓorde funagere nde diwal ngal ɗum waɗata cuɓi jango toon ngam bo majalisajo mo darani fedde Labour Party wato candidajo Labour Party mo mbiyata Oyibo Chukwu Mbarama heesi Kenya alarba a jarama yawo siwto gembu kanko wonanen to Abidjan omo rewandi en ɗiɗo sumgoji to Burkina Faso laamu ngu na jokki sembinde haɓugol e kuliyankoɓe caggal sumgo VDPN ujunaje 50 laamu ngu andini kadi suɓoto kono koɓe ujunaje 5 wallitade sorda siɓe laamu fayyade duuɓi 5 ɓe solletiɓe suɓeteɓe duuɓi mabɓe fotata ko fotani ɓurde duuɓi 30 ko jagorɗo halfinaɗo ndenago yaltini o kabaru e cimtol hanki alkamisa tedduɓe ko ɗo kaɗeten e ɗiɗo kabaruji en garat joni e jokkitade rogere ɗimmere nde
yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capanɗe nayyi tawete Wagadugu lamorde Burkina Faso. Amadou Barouba e rogere men ɗimmere nde jantore men mawde hande haalata ko e cinéma en Afrique ɓoyata kolol fespa ko fuɗɗo to Burkina Faso teskama yimɓeɓe no gusti e cinéma en Afrique holko saabi ɗum beele ɗe kutorɗe kese wonko ɗe goni e taskaram men walla mbiyen e taƴande men ma en gartu e miijoji moon e ko ɓuuri tengtude e nder yontere nde timminirten koye taskaram faggude e bamtare Afrique. jantore men mawde hande haalata ko e cinéma en Afrique ɓoyata kolol fespa ko fuɗɗo to Burkina Faso teskama yimɓeɓe no gusti e cinéma en Afrique holko saabi ɗum beele ɗe kutorɗe kese wonko goni hen Aissa Sow waɗani en jantore gam etade andude jaabuli e ɗe namde keɗoɗen. Saluji cinéma ene gusti joni e nder Afrique ɗum saabi namde kewɗe mbaɗa hen beele ko ɗe karalle kese jiiɗi lomtade ɗi saluji cinéma walla ko lowdi ndi nattinotade e goƴaji ɓesgu Afrique. Safiyatu Tombogo jeeyaɗo to Centrafrique ko latinowo filmuji caggal golle makko e filmuji kewɗi omo andina lowdi filmuji Afrique naare ala sikkitare e on bangue. Chaque film il y a plusieurs thématiques qui sont abordées mais les thèmes e film fof toɓɓe kewɗe ene kaale hen ɓurɗe hewde artude koko fati e rendo rewde e miijo cukalel ngel ganduɗa yidde mum ko wonde hoorejo leydi walla e caɗele jokkodirɗe e gurdam rendo men e nder Afrique ko fati e safara ɗe toɓɓe fof ko kaaleteɗe e ɗin filmuji kadi film fof ko golle scénariste mum kono mbiɗi miiji tan e ko ɓuuri hewde e scénariste en e latinoɓe filmuji men eɓe keɓmi liggodade ko yimɓe dariɓe ko fati e gonka men e fannu rendo e faggudu Afrique ha jofti e nder leyɗe mabɓe wadde ko toɓɓe gam wullitade walla tan mbiyen ko wullirde ko wurako. Tout simplement dépeindre les réalités de la société africaine. Cinecap ko suudu hebloru dilloɓe e cinéma e fannuji certuɗi ɗo e Dakar e ndu jaɓɓo jangoɓe hewɓe ummoriɓe leyɗe Afrique certude Oumar Sall woni hoorejo omo tengtina wonde ko heblo tan wawi nawrude yeeso cinéma Afrique. Vous savez, je dis souvent mbiɗo heewi wiide producteur ko ƴettowo yiyande watta ɗum faggudu kono beele ɗum wawa laatade ala e sago jomum en heble e bangue ar miccitade ma neɗɗo o heble ngam wawa subtade toɓɓe e dusde yimɓe kadi eko ƴewtinda ɗo e Afrique eɗen jogui cinéma aada men iwi koye daari ɗum firti ko en bindata no feewi hande ko heewi e cinéaste uji mbawa windude mbiɗo andi hen hewɓe ɓe mbawa wadde scénario ji taw ko waɗɓe duuɓi 65 ha 70 e cinéma holko fonno waɗede ko wawi wonde foof min kam to banggam mi wawano gollodade e yimɓe ɓe mbawa windude ɗum saabi caggal nde mbuñaari étalon heɓa joƴƴinmi juɓɓudi wiyetendi up court métrage juɓɓudi ndi ganduɗa heblo ena tawta tafgol mi fammina min mbaɗata ko erago eɓɓoje min ndendina bindi sukaɓe windiyankoɓe laatinoɓe filmuji yarateɓe e BFM walla e ko ɓuuri ɗon sahaji ni tawi ko joganiɓe ɗum gandal min cupto e ɗum min eto hebludeɓe fodde lebbi 6 emin kebla windoɓe laatinoɓe sa nani ɗum ko heblude bindowo scénario o kadi o laatina ɗum emin kebla producteur eɓe juusoɓe minen e darde Cinecap min ballaɓe et nous sous coupole de Cinecap on les accompagne. Ko e ngal dingiral heblo tawɗen o suka Sénégal najo biyeteɗo Aliou Seynou Sarr o ari heblede ko wonde producteur e nder eɓɓoje makko ko daranade leñol makko fulɓe taw ko rewde e cinéma o ɓuuri artude. Pour projet Jambo mbiɗa wawi wiide objectif am premier c'est mi rutto Podor cikkimi tan que en tant que jeune enen dañi le droit enen dañi l'obligation de pour artude wuuro men comme ça minen mbawi wallude yimɓe foof en fait parce que cinéma bon à vrai dire cinéma no juuti yimɓe foof jaggat hen pour que ça avance et que aussi bon ça ma wallu kam ha culture halpular haaɓe ganda ɗum haɓe monde entier foof. Kanko e wondiɓe makko jangoɓe eɓe jogui fartange heblede e ɗe karalla kese e banggue numérique ɗum ne webtini golle cinéma hande kono wonande Mahed Diallo jangguinowo to Cinecap en kutorɗe tan yonani. Aller faire des films de qualité, apprendre à faire. Wadde film moƴƴo o jangude ɗum tawo
wana ko fepinda wana numérique o kalateɗo joni afrique e subaka goto yimɓeɓe foof ina mbiya tik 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 e gargol numérique holko woni numérique ko ɗum poɗɗen namdade taw minen min gollori analogie min kaldowo e mawo Ousmane Semben totti kam métoruji ujuni capanɗe jeetati pellicule min meeɗa hen dañde caɗele ko kutorgal ngal tan wayloto hol bawal men e ngal kutorgal ngam wadde hen golle pewɗi ne waɗi caɗele e banggue numérique ko saabi ɗum haalitake hande ko saabi ha hande analogie ene yaaha caɗele ɗe ko wadde film moƴƴo ngam wawde yeyde ɗum faire un bon marketing. cinéma afrique naare natti wonde ko wonno kono ɓe dilloɓe e on fannu ko hande ɓuri wakkilade e yuɓɓinde hen golle lobbe ene jeeya e ko ɓuri softindeɓe e ngal jaɓɓal tawtorede kawre cinéma batteɗe e nder afrique ha jofti e kolol fesbako to burkina faso to ganduɗa dilloɓe e on fannu mantiniɓe e dunde afrique ene keɓa mbuñaari. Aissa Sow jarama tedduɓe e taskara men on tottama konngol hande kaleten koye nafoore na mbiyen nafa rewɓe saaha hare holko woni ko ganduɗa holko woni darde rewɓe e saahaji baɗini keɗoɗen jende mon. to kono wari en wala en no hinni ke kono warana en caka adunaaru meɗen ama en noon en no eela Allah ye Allah suurayi woɗɗina en kono nder adunaaru ko kono wari debbo no tooro debbo no woodi sawra sammi debbo dow mata wuro debbo faddoto adlisaji puyganto gorko kay hoƴama fu ko hoddi fu debbo ni faddoto so hana noon mi yiyay fuu tooraji to kono waɗi ni debbo wodana debbo o dayi tan fu no waɗitta ko yeyke en kanko bo suka e makko laatake go Allah woɗɗina ko toɓɓere hittunde toɓɓere mawde ko fii honɗum ko fiima joni aduna men on o ɓutta caɗeɗen fof majje hareji no wuudi aduna on o ɓutta aduna on fuu joni no hareji no wuudi wano woniri noon wano menen lagine ɗo sonnaɓen sa ƴetti e nder temedere sonnaɓen ko 94 capanɗe ko sonnaɓe ko ɗum si tawata haray sonnaɓe ɓen hiɓe mari place mo andanɗa hoorema wona e hayfintinteɗo place tedduɗo kay e nder no leydi ndi yarata noon e fii surtout fii wallitagol en fii o ɓuttuka leyɗe meɗen so ari ha yetti debbo andu hanti a woni jaalal a woni nene a woni baaba a woni kaw nden noon ko fof ko an tambiti nden noon ma joguitoɗa ɗum kadi darde ko mbiyete ko gorrago walla mbe an ndewago tigi rigi saabu hiɗen gandi ko satti ko hen fof kadi koye debbo si tiwlagol ari ko debbo tiwlate ɗen ɗon fof walla ɓiɓɓe ma rewɓe jiwɓe yontuɓe ɗum ɗon fof tawa ko ganuma vraiment ko an accida e caɗela e miijoji e ganuma kono ɗum fof de ko ma tamboɗa cuusal ma e kadi debbo ina jogui konngol debbo haala mum ina heewi naf ina heewi wat barke nden noon kala tan no jam ina ɗaɓɓirtire tawa kadi heɓe fof ɗo ɓe mbawi won fof koye keewal ɓe ƴettitta keewal ɓe pewjitta keewal ɓe mbaddata ko waɗate ko fof. hiɗon wawi sengorade internet VPN jokkon heɗade RFI fulfulde e manden kam gam ɗum wawa latade awte VPN e nder Apple Store walla e Play Store iPhone e téléphone mon caggal ɗum jokke heɗade men e dow laayi wowɗin wano kalore waji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR ɓaral FF walla ka application Pure Radio walla e dow médiaji rendo. Amadou Barouba no tawaye ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi batu fedde gotago windere oni joofi hanki alkamisa fandare majjum ko ƴettugol pellital no Russie yaltirta e nder Ukraine woote mbaɗama e nder daaɗe 140 ko daaɗe jeeɗiɗi woni ko lundingal pellital no tawaye ɓen leydi Mali e leydi Érythrée e nder ɗum fodde leyɗele 32 Afrique naje nangui koye mumen ala koɗe kaali e ɗeɗo woote wona ala wona eyi
nogas e nayi lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nogas e nayi lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati hande waɗi hitande kono Russie naati e nder Ukraine gila nden musiba e fitinaji no jokki laygol mum teskama e nder diwe adunaru ndu ujunaji capanɗe mbarama yimɓe million ngaji eggi gure mumen Nigeria ɓiɓe leydi ndi no cuɓo janggo a setta horejo leydi ndi ɗe wote député en sénateur en kadi no jogori sattude e tato ɓurɓe lollude ɗum woni Atuku Abubakar Bola Tinubu e Peter Obi wote ɗe no fayi kadi e kawral ɓiɓe leydi ndi kono kadi e janggo potal nambi en démocratie Nigeria en keɗima nultodiraɗo men Abuja tedduɓe joni ko faggude e ɓamtare Afrique